Kan Nabaya. En humpitike ɗo Mamadi Doumbouya o hewtoyi Kankan, musiɓɓe. Juulugol juldeere donki nden Kankan Nabaya ka maɓɓe to, musiɓɓe. Jooni noon, comme no hiirɗen noon image ji makko ɗin, kanko Mamadi Doumbouya, hin photo ji makko ɗo ɗi ɓe yaltini. E mi heɗiti ɗo hanki dammaro, mi jali haa mi ronki. E tawi yewtere makko nden ko goonga o yewti. O wi mo hiiɗo Mamadi Doumbouya innata ko président de la République ni. Aynay tun ko, wallahi, haray an tigi sa hi'i a tawa mirin ala. Ɗum ɗo holla pellet hiiɗo be inna ko président ni, musiɓɓe. E ko yo Allah wallu en. Ko yo Allah wallu en sansana en leydi ndi. Sansana en ko fewndi-ɗen ɗo, musiɓɓe. E hiɗen anndi, e kamɓe Kankan ton, ɓe ƴetti kamɓe kadi, e ko ɗum ɗo sendi, musiɓɓe. So ndaari on taway, e Kankan, comme no nanirɗen noon, 84 ans, walla si ko 80 ans et quelque, e hitaande be ɓe yaha ɓe fotta Kankan ɓe juula toon. Jooni noon so ndaari on taway hitaande be hitaande, o mamaya mo ɓe organise ɗo Kankan, ko ñaamugol jawle, lancugol jawle, lanca jawle, lanca kadi. Woni nokkeli busno toon Kankan toon, laawol alaa. Laawol alaa. Ko bombewal won toon. So ndaarno jawle konal lancete ɗon kon, hitaande be hitaande sakko donki, on taway no hawni moƴƴa. Ko ɓee ɗo président jo yaltuɗo e nder leydi Kankan ɗo ko arata inna no nangi yimɓe. Yo ɓee ɗo ñaawe hiɓe détourni jawle. Ko ɗum ɗo woni ƴettugol coofe ɗe lootira soɓe on. Ko ɗum anndirte leydi men ndin alaa ko sansi, alaa ko sotti. Parce que a yiyay ɗo daraniiɗo goonga tawa on, o wiiɗo kañum no daranii goonga, hay nokku alaa ko jogitii goonga. Ko ɗum fewndi ka meɗen. Jooni ndaare Fuuta Jaloo hannde. Wonɓe ɓe yawde juuloygol iidi ndin, wonɓe yawde juuloygol donkin ka meɗen. Ko wonɓe ƴettude mbuuɗi muɗum, halalji muɗum ɗi yangani. Woɓɓe ƴetta otooje muɗum ɗe ɓe jeyani hoore maɓɓe, ɓe yaha ɓe juuloya juuldere nde Fuuta Jaloo. Musiɓɓe, mi anndaa ko honno Allah sattinani pullo on hendagol laamu Lagine. Parce que pullo on si hendike laamu Lagine, buyno wiide pullo on ngoy ko ni e ni, kono wallahi en heɓay ka nafoore moolanaande, enen Gineeɓe ɓe fof en heɓay nafoore moolanaande. E ko yo Allah wallito en, sansana en ka fewndi-ɗen ɗo. Hara ɗen tori kadi jama on, e mo be ko wontiri surtout ka juldere ɗo, mo be ko wontiri kadi ko waɗu du'a toragol Allah subhanahu wa ta'ala. Nde Allah ittanta en nde sattende leydi ndin, nde Allah lamminanta en président Cellou Dalein Diallo, e sattende wonde nde nini, yo Allah ittu nde. Parce que hannde, Lagine no sattende no woodi, tawde ko goonga kan woni ko yaaɓa ka daande, fenaande nden towna, nde sembina, hollira. Donc ɗum ɗo koko waɗata leydi retard moƴƴa, koko ɓeydata sattude e leydi ndi moƴƴa. En torike noon Allah ɓay ko kanko waawi jogi, yo Allah ittan en ɗum ɗo. E jama on ko ɓeydu wakkilaare, ɓeyda kadi e détermination on, ko ɗum ɗon tun wata wallitaade en. E ko ɗum ɗo wata wallitaade. On jaaraama on fof moɗon. Allah faw en jam.